مولى كنون ديته كية سونا قل أرأيتم إن كان من عند الله فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل هذه آية والله ووصينا الإنسان بوالديه آية لك تفنت تجوي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله عند الله الرحمن عند الله الرحيم عند الله آمين الله أعلم بمراده الله دي أن المريد تنزيل كتاب الجفو والدفتر من الله المريد الله العزيز ومن فقول إلههم الحكيم من يقول له ما خلقنا السماوات والأرض من تجران أسمان ومن تجران ليل وما بينهما يكون حكم أسمان ليل إلا بالحق ولا يقوم دو وجرا hanko tindinde gotin fago hattan Allah wa ajalini alajal sammal innal haade asmane leydi gasata darga dar walladina kafaru ben yeddubi amma unziru ga ko kulbinira muriduna ene durne ko anane ene kulbinira lefte ene durne bin walladina kafaru en be ganda ko yeddube amma unziru ga ko jertinira ko muriduna ene durne قل لي أرأيتم كبركم ما تدعون قل وطن فامده ولا أرأيتم كبركم نون ما تدعون كندوة من دون الله هونا الله أروني كلكم ماذا خلقوا كم من كبتك قال لكم كبتك من الأرض ليدي قال لكم كبتك يقول أرأيتم كبركم ما تدعون كندوة من دون الله كونا الله أروني كلكم ماذا خلقوا هلكبتك من الأرض إليد أم لهم ما توبهم نوارد بشركون دندوغل السماوات تقو أسمانغو أربن دند الله دي أسمان الله تقو أسمان أمبال درمم الله يئتوني قدنا كم بكتاب الدفتر جيبنان إن قبل هذا كو أدي قرآن توني حالدو أو أثارة ولا كد من علم إغندل قال أنا هبر أدنوب سلدو كالتنكو إن كنتم صادقين بايد أودون غوندي إكو بيدون كو تاوينا غوندي كاي الله وي ومن أضل على برد مجدنا ممن يدعو ما أنا روا من دون الله كو وانا الله فلا استجيب له وغندا علنا بجابو يوم القيامة نيلوما درغا فواجا بعد دونو فنياغام وهم كم بني جلني ان دعائهم غافو يمبه وند وانودي كو غافلون كبيل سيدي بسال بغلا حق الله سبو جلن على حق الله وجماعنا واذا حسن الناس تسوي بين نام كانوا جلني دي لا تنو له ونند be kambe rewanno be aada an ko ande jalangi di ngona ande mabbe wa kanu jalangi di lato kafirina ko yaddobe bi ibadati me demal mabbe ke be dewanno ko ni jalangi di be wana gon afami wa idha tutla fatawi anani dai fatawi dursitama alaihim mabbe kambe makana be ayatuna qur'ana men bayyinatin ala hali la tadi en fenni qala alladhina kafaru be hefere be biya lil haqqi wanande qur'ana lamma ja'ahum tumari qur'ana ala mabbe be biya hada dum do kay sihrun kum bido mubinun ten am yaquluna atuni be biya iftarahu be biya ni anani de ko pefindi do qur'ana kul wi be satayi pefindi ba en iftaraitu satayi ko pefindi do qur'ana gande fala tamlikuna li ala ko bawdon nafde min allah lati allah shayna yande ay hunon katana ha wa allah de a'lam sa allah lifti ko ala ko bawdon nafde wa allah de a'lam kanko buri andude bima tufiduna fihi ko bañu to doni un ko e oro kala qur'ana ko allah buri andu dum wi kay kafa billahi yoni allah sahitan sede allah yoni sede ko kalton ko
bayni hakkunam wa baynakum hakkune mon wal ghafuru kanko woni jafrado wonande tubandomo arrahimu jurmotoɗo kanko woni jurmotoɗo tagore nde o yaccinanani tagore nde lepte kanko woni badɗum qul wiɓe ma kuntu bida an min wona fuɗude min rusuli e nelaɓe wona min woni arawande nelaɓe de ala ko nelaɓe nelama ha heewi ko adimi min noon o appatano femiden wa ma adri min kay mi anda ma yufalu bi ko jogori waɗede am wala bikum mi anda ko jogori waɗede mon aduna mi anda mi yaltinte wuro ngo mi anda mi warete onon mi anda ko jogori waɗede mon mi anda on kalkere mi anda Allah andi annabaɓe ɓennino barama min mi anda so tawi jogor warede annabaɓe ɓennino masalan piyama mi anda min so tawi fiyete annabaɓe ɓennino jaltinama min mi anda so tawi yaltinte ononne kay won ɓenduɓe piyakaji maayi won ɓenduɓe leydi woɗɗi ɗumen maayi won ɓenduɓe kalka mi anda noon in attabi'u min kay mi rewani illa ma yuha ilayya so wona ko wahaya am gande ko e woni mi fuɗɗani wama ana wonani min illa nazirun so wona komi jeertowo fiɗum peñinɗo jeertingol wiɓe ara aytum kabra kam wala alhaali mon in kana so tawi laatima qur'ana o min indillahi so tawi ummiri ko to Allah kanko qur'ana o se kodri ummima to Allah wa kafartum bihi on jeddimo wa sahida sahidun seedima seede goto min bani israil wonde ko abdullah ibn salam seedima ala mislihi qur'ana nan ummi ko Allah kañum en jogi ɗum fa amana seede o gomɗini Allah wastakbartum on nokkanaɓe on mawnikinima alastum zalimin beele wona onon gon toon inna allaha Allah kay la yahdil qawma Allah kay fewnata yimɓe ɓe ganda azzalimina toñɓe wa qala alladhina kafaru ɓen hefereɓe mbi mbiyani lilladhina amanu wonande ɓen ko ganda enen gonɗini Allah law kana so tawi laatinomo gonɗingol Allah hayran ko gonga wonno sanno ko jam wonno ɓe mbi kamɓe hefereɓe ɓe mbi so tawino gonɗinde Allah ko jam wonno ma sabaquna ilayhi on gaddata ko min hen non ɓe mbi ɓe mbi so tawino gonɗinde Allah ko gonga wonno eyyi wo onon julɓeɓe on gaddata ko min hen Allah wi wa idh lam yahtadu bihi hay so ɓe peewirani qur'an kamɓe haaloɓe Allah wi fa sayaquluna maɓe mbi haza o qur'ana ifkun ko fenani mu qadimum ɓoyde wa min qablihi ko adinom kanko qur'ana kitabu Musa en adinomo deftere Musa tawreta nden noon imaman ko ardinde wa rahmatan ko juru wonande julɓe wa haza o qur'ana kitabun ko deftere musaddiqun gomɗinde defte gadiɗe ɗum isanan koye ɗemgal arabiyan arab Allah wi qur'ana o jippori li yunzira alladhina zalamu ha jettina ɓen ɓe ganda ko hefereɓe o bushra qur'ana non ko belbel to lil muslimin wonande julɓe gomɗinde Allah moƴƴinde innal ladina qalu so tawi ko ɓen winoɓe rabbuna Allahu minen kay Allah ko on joomi amen summa staqamu dufti kadi masalan pooci e ɗoftade Allah mbi minen joomi amen ko Allah dutti kadi ɗofti Allah ɓen kam fala khawfun alayhim ɓen kulul ala e mumen wala hum wonani ɓen kay yahzanuna cuno ulaika ɓen kay ashabul jannati ɓe moliɓe aljanna khalidina fiha o ñawanaɓe casanto aljanna jaltata Allah wi naade aljanna noon jazaan ko jobdindiɓe ɗuɓete bima kanu sabu ko ɓe laatino yamaluna ɗum wa wassayna al insana Allah wi min basima nen ɗanke li walidayhi jinnaɓe mum ɗiɗo husnan e moƴƴande ɗumen min basima nen ɗanke yo moƴƴan jinnaɓe mum sabu hamalatuhu ummuhu yummakko rondinamomo kurhan e wawnere o wawa e forcede tan o waɗa adhu yummakko jibinimo kurhan kadi e wawnere Allah anani Allah wi yummakko jibinimo e wawnere anani dey eywa mo wonimo reedu e wawnere hay o wiyama jippi koye sayyidina Aboubacry Siddiq lima ruwiya anna ummuhu hamalat bihi 9 ashhurin wiyama yummakko ronimama mo ko lebbi jeenayyi o jibina kanko Aboubacry Siddiq anani dey yummiraɗo o muynimo lebbi nogas e goho hawri lebbi capantati dagi Allah wi wa hamluhu rondedemo nde kanko oɗo gorko wa fisaluhu e entedemo nde salasuna saharan e lebbi capantati hawra woni o wona reedu lebbi jeenayyi o muyni lebbi nogas e goho hawri lebbi capantati so tawi kadi ko lebbi jeegom o wona reedu o muyna lebbi nogas e nayyi wona duuɓi ɗiɗi لأن هذا الوقت هو الوقت الذي يكمل فيه بدن الإنسان وأنه لب جفن تدريس تيميتا لكن نتوفو أرضي هنغات هو تيمي هنغات وهو أنت ما واتو
wiyama aya o ko Abubakar Siddiq wondinima nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo yaara duuɓi nogas ɗo e duuɓi 17 omo wondini nelaɗo Allah nelaɗo yaara duuɓi nogas eɓe jaada to nokkuni wiye Sam fa nazalu manzilan ɓe jippino ko goto fihi sidratun lekki jaabine ɗon fa gaada nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi dhilliha nelaɗo jooɗe caaɓi he wa mada Abubakar ila rahibin Abubakar ɓenni rahib sowi goto ne wonno yeeso Abubakar ɓenni to fasalahu ani din wona namdade soore gueɗe din قال له الراهب سوري أوي من الرجل الذي في ظل سدرة والغرق قمت إلى سجابه فقال هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب محمد بن عبد الله فقال سراهب سوري هذا من وندر أورو والله نبي والله أورو فأنت وسأنا لا يرد بنا قصوا أن لا سبوا ومس زل تحتها بعد إيسى أحد إلا هذا علامات جودا ريبوب لك يشغل النبي إيسى سوانا كم مودي أو النبي هو نبي آخر الزمان والله أقول النبي فتند زمانه وقع في قلب أبي بكر يقينا وصحانا يقينا يرنيد ناتي برنمك كم أبو بكر والتصديق قم إن يناتي برنمك وكان لا يفارق النبي صلى الله عليه وسلم كم أبو بكر وما لا سيردين لا في سفر ولا هدر سبيل أنما كم من غندر سبيل قصي كم من غندر فلما بلغ رسول الله 40 سنة لأنه صلى الله عليه وسلم تجد بشفنني وأكرمه الله ألا تدني ردم بنبوته أن باقهم واختصه برسالته الله هرتني ونلم آمن به أبو بكر الصديق رضي الله عنه أبو بكر الصديق قوم نمو فصدقه أنا ندي جبمو صدقه قوم نمو وصا أبو بكر ياري دوبي شفنتن دوبي جيب فلما بلغني أبو بكر دني 40 سنة دعا ربه أنا ندي وانا ندري جمك وانا حال جوكو كارتي وانا نانني وجدي الله كم أبو بكر الصديق وننون حتى إذا بلغ أشده أو يتي شغتا كمكو حق لمكو أرضي هنغاندي ويدوبي شفان تسيتي وبلغ ويتي 40 سنة دوبي شفان ني قال أبي ربي جومم أوزعني ويتي دوبي شفان ني نلا صلى الله عليه وسلم هنغانو غوغنين وغوغنين أبا مكو يمكو غوغنين بيكو ني عبد الرحمن غوغنين بيكو ني أنا ني دي أبو أتيق بي عبد الرحمن وانا كدي غوغنين كمكو أبو بكر غوغنين mako gomnin pa mako gomnin e wi ko gomnin bibi ko gomnin ala e sahaba be ne sallallahu alaihi wasallam e goto dañal sona ko e on sahano no wadde o wi tawri ko ni Allah rokkirimi joomam awzi'ini longinam an askura ni'mataka de mantan mi nema ma allati on an amta biha alayya mo nemin da dum e amo nemo mo dokkudami o longinam dum wiyama noon sa namdama yummo Abubakar Siddiq rawane Cheikh Tidiane namdi ɗum ɗo e mawlude he ko yaltini masalan metereji men da jeego men da jeeti eywa mbasin o wi kala kalɗo eywa yummo Abubakar Siddiq e bam Abubakar Siddiq no wiyete ene haali won goɗɗum kadi ko haalno wiyi o wi ɗum ene rakke e wutte o waddane hen temedde ndo ujunere ko ñowtiri wino noon o wi yimbena bam makko wiyete ko Ousmane Bouna Amir ɗum woni inde bam makko Bouna Oumar waccore bam makko ko Abou Quhafata yum makko wiyete ko Ummul Khayri bintu Sakhri Bouna Oumar ni yimiraɗo bi kono bira Abdurrahman inde mum ko Muhammad o kulluhum adraku an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kamɓe fof ɓe kefti annabi o walam yajtami hada li ahadin min as-sahabati ghayra Abi Bakr hay goto dañani ɗum so wona Abu Bakr Siddiq wa imra'atu Abi Bakr joom suudu makko wiyete Qatilata bintu Abdul Uzza joom suudu ba makko wiyete Qilata mo wona yumma ko yumma ko noon mbiɗen wiyete ko Ummul Khayri kanko Abu Bakr Siddiq gorgol makko wiyete Qilata mo anani joom suudu makko wiyete Qatilata o wi joomam awzi'ini longinam an askurane mantanmi ni'mataka nema ma allati on nema an amta biha mo neminɗa ɗum e am umu alayya am wa ala walidayya dokkuɗa ɗum kadi jinnabam ɓe ko an amala saliya longinam de gollanmi ko moƴƴi tardahu golle ɗe aɗa weele ɗum fa ataga tis'atun minal mu'minina kanko Abubakar Siddiq o rimɗini martuɓe jeenayo eɓe ganduɗa ene lorle e diina Allah o aslihi li moƴƴinanan fi zurriyati e geñgolam kamɓe fof waɗɓe julɓe innino min te tubtu ilayka mi ruttima fewde ma o innino min kay minal muslimina koye gomɗinɓe Allah jeeya ulaika Allah wi haalɓe ngol ɗo konngol Abubakar e ko wona Abubakar fof e alladina ko ɓe goni ɓen yutaqabbalu anhum ɓe ganduɗa ene jaɓane ɗumen ahsana ko ɓuuri moƴƴude ma amilu ko golluno koyta
yatajawazu yawte anhum qama an sayyi'atim ga bonande mabbe be do fi ashabil jannati be o koy wondibe aljanna be ko naata aljanna wa ada sidik dum woni fodore gonga allazi den kanu de be latino yu aduna e fadana fadallahu almu'minina wal mu'minat Allah wi fadani dum julwana والذي ستبيكون قال لوالديه يا ما أبو بكر الصديق وي والذي قال لوالديه بيد جنا بمم أفل لكما بصما أتعيدانني on podantam an ukhrajana jaltinteme gabri te waqara khalatil qurunu bennino leddi min qabli ko adino min jaltani ha fadan podana bi dum on wana gonga way be biya non biya manon ko bi ko bete abdurrahman hadu mu jabde allah en wiyan non fa innahu non kana min afadil sahabati jagal dum o jama e burbe mojjude sahaba wa khiyarihim وهما جناب يستغيثان الله إن فامنوا الله إن بيوم فرفير غرتا دين الله كوني ويلك جل بن ما سا ارتانا حلقين امين غونغين اميتال نوود ان وعد الله فدور الله اميتال اكون كو غونغا دي فيقول او وانا جابade be wiya ma haza wana ne wiyeede ummital nowodi illa asadiru suwana koy penale al awwalina binat أولئك الذين الذي بيموني بين حق بغندا ان ودي عليهم القول كونغول لفت في امم لدي قد خلت بنين من قبلهم كو ادينو دومن من الجن تبانغي جنجي والانس تبانغي يم انهم بكاي كانوا لاتي خاسرين كو pertu ولكل ان وداني كلا هين لنجل جولبه هفرede goto fo jogi darajatun darajuuji e julbe be nat aljanna hefre be nat jeygol donc mimma amilu sabu ko golluno wali yuwaffihum bele Allah timminana be amalahum golleji mabbe yabbe hatima wa kambe la yuzlamuna be toñataake be gustantake hay huude kefero beydantake juldo uji kefero beydantake juldo ustantaake go fo golli ko dum tan yobete wa yawma yuradu alladhina kafaru nyalama ma arda be ganda ko yeddube alannare jeygol huncaabe kolla Allah wiyabe adhabtum on nawi tayyibatikum anani de sohlaaji mon el dakhammeji mon fi hayatikum ad-dunya en gurdam aduna wastamta'tum biha ndakhmitudani aduna baddon ko weli on fal yawma hande non tuji zawna jabe don adabal huni lefte ko yara bima kuntum sabuko latin don tastakbiruna odon mawnikino fil ardi ilaydi bi ghayri haqqi tawana qom wa bima kuntum ekolatin tafsubuna odon jalta doftare wadhkur jangto akha adin musiddo aadi hodi on annabi hudu id anzara qawmahu tumande o hulbini yimbe makko o hulbini dum bil ahqafi caangol nan yaman en wi al-ahqaf o hulbini dum yimbe makko wa qara khalatin nuzuru bennino non certino be min bayni yadayhi ko adinomo certino be bennino o min khalfihi cagal makko kan won arbe ha kewi al holko wibe Allah ta'budu wonde hoto dewe illa Allah sawana Allah innino min akhaf ko huli alaykum mon so on dewi ko wana Allah ko huli madan bodo huliya mon azaba lata yawmin yalama azimin mawd qalu bi ajitana yati arata amen li fikana ha pirlitamin ana alihatina garewde allah be amen fatina addan min bima ta'iduna ko podan damin lette in ko so tawi min dewi jalan ko podan damin emin jogor leptirede ko yo ar andi annabi huudu adimo nelede ko annababe nayo adi nelede annabi huudi ko baba adama e annabi sisu e annabi idris e annabi nuh annabi huudu wi hen nababe arbe cagal mako annabi salih en ibrahima e isa ismaila e ishaq e dandangal annababe bani israil en be ngari cagal mako ko annabi huudu ala o wi kanko huudu o wi innamal ilmu ay gandal indallahi kota Allah ko Allah andine lefte garata wana min o ballighukum yettina on ma ursiltu bihi ko na laami e mudum ilaykum fewde mon wala kinni ko woni min arakum mi on qawman ko en yimbe taja halwana be ene majja e jaccina gol mon lefte falamma ra'awhu de on
nani nde ɓe jii lefte ɗe aari tan ene pali nani ne mustaqbila ene hucciti awdiyatihim caanɗi maɓɓe lefte ɗe ene ngari hakkadi ene ɓalli calɗi maɓɓe qaalaw ɓe mbi haada ɗum ɗo de aari ɗon ko rulde mumɗirunande e ganduɗa ene toɓa e men qala taala allah wi bal huwa ɗum ɗo kay wona rulde ɗum ɗo kay masta ajaltum bihi koko jaccinin ɗon ɗum ɗiɗo yo ar koko ɗum ari wona toɓo rihun fiha hendu ene muɗum azabu lefte alimu musde hendu ndu to dammiru ko halkoru kulla shay'in kala hunde yo hunde kende wirti bi amri rabbiha e yamirore joom mayru kendo halkoru kayru anani de fa ahlakat rijaluhum hendu ndu halki worɓe mabɓe rijalahum wa nisa'ahum e rewɓe mabɓe sigarahum wa amwalahum jawɗele mabɓe e sukaɓe mabɓe fof ti an darat bi zalika bayna as-sama'i wal ardi hendu ndu masalan diwna yimɓe ɓe ha hakkude asamane leydi tan taƴa ɗum weddo hande ko huuɗo e kala gonɗinoɗo heddi fa asbahu allah wi ɓe mbattini la tura yiyatake aduna illa masakinuhum so wona koɗorɗe mabɓe kamɓe ɓe jeehi fa dalika allah wi no min joɓiri ɗe hinajjil ɗo ɓammutinina ni min joɓirta yimɓe bakkodin ولقد مكناهم في الأفيما أنني والله ولقد مكناهم والله إن دكينا بيدا فيما إن مكناكم إبين هون من دكانا ونن مكناكم كمين دك بيدوكو إدولة كمين دك بيدوكو إنغالوج كمين دك بيدوكو إسمبيج والله من دكانا ونن مكناكم ولقد مكناهم والله من كبيلي من دكيب فيما ندين هون إن مكناكم كمين دكانا ونن مكناكم فيهم تبنغ beje jawdi waj'alna lahum min badanina be sam annande de be nanirta wa abasara de gisi de be jirata wa afidana be berde de be migoro para fa ma agana anhum nafani be sam nan de mabbe min dokkina be nan de kon nafa wala abasarum gisina be de nafa wala afidana be de nafa ni so hay tus dar nafa hisab kanu belati be hadi amma mun yaddo fi ayati llahi ayati allah wa haqa bihim de be jeddi jippe mabbe ma kanu ko be dato bihim yastadi be jalki allah wi wala qad ahlakana wallahi min kalkino ma hawlakum ko woni saraji mon min alqura'i gure wallahi min kalkino saraji mon gure annabi salih en gure annabi hud en gure annabi lawdi en fof ene balli makka min kalkino ben fof benni aha wa sarrafna al ayati min pirlini e wo hujjaji bangudi e mabbe min kalnibe min gaddi kono fof be jabaani la allahum yarji'una bele be ndutto kono non ala fa nafi be jabaani joni non allah wi falawla nasarahum wa hadi walla be allazina nabe ittakhadhu be jogisino min dunillahi ko wana allah qurbanan ko mallorgal fewde allah ali hatan be biyanno ko allah be mabbe be ko hadi ben ballat be biyanno e be ballaro allah fa allah be mabbe be ballaro allah be ande be dañi bonande ko hadi be nafa Allah wi bal accu kay dallube Allah be mabbe be birnima anhum ga mabbe de lette de bir jippinde e be jalangeji mabbe di birnima wa zalika jogitade jalangde ifkuhum ko penale mabbe tan wa ma kanu e ko be laati yaftaruna e be pen wadhkur janto il sarafanatu man min pirliti ilayka fewde ma de min ooni nafaran dental min al jinni nasibi jinni yaman nabe on wibe ko jinneji nina wi yaabe ko ben kan yastami'una al qur'ana ngari ene kedo qur'ana den jinneji ngari no kedo qur'ana falamma hadaruhu de be ngari relal Allah sallallahu alaihi wa sallam qalu be bi ansitu kedde kanko odo goto e sahaba be rasul sallallahu alaihi wa sallam nabi abdullah ibn mas'ud won wibi ko zaid ibn harisata wadina saha goto rasul sallallahu alaihi wa sallam caggal de yumma khadijatu mai an kanti be tampini mo kanko ne laado Allah o yalti o fay daifa caggal mayri yumma kharjatu lebbi tati e balde keddide humtarando sabu ko hebe ɓuren senkoɓe to bange caɗele caggal nde bamma ko Abu Talibin mayi mo yaade gorko no wiye Zayd ibn Harisa fa aqama biha
o woni to masalan ɗa'ifa to shahara lewru timmudu yadu omo nodda ɗon asrafa qurayshin o hoɓe saqif ila llahi taala o hoɓe saqif o nodduɓe fewde Allah falam yujibuhu ɓe jabaki mo wa aghruhu bihi ɓe gurte makko ni sufaha ɗayiɓe mabɓe wa abidahu maccuɓe makko maccuɓe mabɓe ɓe gurte nelaɗo Allah yasubbunahu ene ƴatto nelaɗo Allah beddomo kaaje ene ƴattomo walamman sarafa alayhi salam ne nelaɗo Allah ummiti toon no hotane faati makka ummi ɗa'ifa ne faati makka o ari nokku goto carngol ene mbiyata dundu ene wiye nas anane mawdi uɗe anani ɗo wiyama ko batno nakhla fodde sa hirndi tan a jofoyan makka tan jinniji jiɗɗi ngare makko ɗo omo jamma omo juula won wiɓe noon won wiɓe ko sababu ko ɗum addani jinneji arde makko ko jinneji ene jahanno dow asaman e batti noon weddede kaaje e batti haɗede masalan ngabboyde dow asamanuji ha laaƴi ɓe mbi wonko kewe aduna heede iblis noon neliɓe eɓe jaaɓe ƴeewoya ko won sababu o anani rasul sallallahu alaihi wasallam ene yaara hitande wattude 11 e annabago mum hankati makka naaɓe o fiftima gona jaɓoɓe Allah o fayto ɗa'ifa omo nodda ɗumen fewde Allah jaabaki mum o ummiti toon on faati makka waade ha nokkude wiya batno nakhla omo janga ɗon qur'ana dental jinniji wirtimo ɗon iblis noon neli ɗumen yo jaa ƴeewoya sababu ko haɗi ɗumen ngabboyde dow asaman ko addani asaman o gardede waɗa doccotte ɓe nani noon qur'ana ne jange ɓe gandi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam janga qur'ana ɓe gandi ko ɗum ɗo woni sababu ko haɗi ɓe yaade to wana jinneji wana omanela e mabɓe ala o are mabɓe tan masala gadiɗo ko ni wiiri masala ɗimmiɗo wi ala ko Allah rasul Allah tabaraka wa taala yamiri nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yo ya jertino ya jinneji o nodda ɗumen fewde Allah o janga e mabɓe qur'ana Allah noon adda makko dental jinneji ne keɗo qur'ana omo jertin ɗumen saabu jinneji kañum ene ndefa yo gollu ko moƴƴi so golli naata aljanna ene defa yo goppu ko boni so golli ko boni ko jeygol pay ɗum noon ko ñaamoɓe to aljanna ko yaroɓe to aljanna ɗum no ala sago ɓe mbaji wona ne la sallah tan ummi goto e jammaji o wi min de hande oɗo jamma hande mi yamirama yomi jangan jinniji ɗi qur'ana hole moɗon dewowo e am o wi noon sahabaɓe kamɓe fof fa adara ɓuɓe turi Abdullah ibn Mas'ud goto yalti volontaire ne yaade mabɓe en yaade makko ne wonno wiyeede ne yahata jinni sirani kamɓe fof go fof deƴƴi kanko Abdullah ibn Mas'ud wiyeeden jaata Abdullah ibn Mas'ud hay goto wondanema ko so wona min o wi min jehi hamin jetti nokku ɓurɗo tawde e makka kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam naate burti makka burti mbiyete ko sa'bul hajun ko kaaje ene wiye sa'bul hajun e naati ɗon o diidanimi noon diidol o yamirimi yomi jooɗo e diidol heto mi yaltu diidol ngol haw arta o yehi hawa yetti jinneji ɗiɗo ngoni ɗo o wona e janngude qur'an fa ja'altu ara amsala nusuri jiimi ko wayno masalan yeru dute tahawi ene pukko wa sami'tu laqadan shadidan nan mi dille mawɗe hatta khiftu ala nabiyillahi akulmi do annabi o sallallahu alaihi wasallam wa ghashiyatu aswadatun kathiratun baleri kewdi hippine lan Allah mi hankadi halatu bayni wa baynahu hankadi heedi hakkunde makko mi yiyatam hatta lam asma sawtahu ha mi wawa nande ko halata natinande caggal ɗum ɓe naatani eɓe taƴa hono no duule so tawi taƴino mbaɗata ni an kadi eɓe taƴa ɓe ceerta ɓene payga nelaɗo gayni haaldude maɓɓe tan ko fajiri nelaɗo arte am o wi kam kadi nimta aɗanima fa qultu la bima miɗanaki wallahi walakinni kay hammamtu an ati ilayka li khawfi alayka wallahi mi ɗeɓino arde mani saabu hulde mi ala ko banma ne sallah sallam wi o sa yaltino lam amin alayka wallahi sa arino mo haalaki e mbawi diftadema e mbanma taƴe taƴ o wi nelaɗo Allah wi kam ɓeɗo ko jinneji nasibiyen mbimi ya rasulallah sami'tu laqdan shadidan mi nani dille mawɗe o wi ha jinneji ɗi ɓe gari ko ñawdede wonno ɓe mbaranono eɓe jiiɗi andude barɗo ñaaw ɓe pottodiri pelendi ileje fewde am ñawmuɓe noon hakkude mabɓe goto wiyama noon ɗiɗo jinneji garnoɗi e nelaɗo Allah ɗi ko 1 ujunere jinne won won habaru goɗɗo kadi Anas wi o wimi meeɗino ni no nelaɗo Allah ni moni caggal wuro to Madinatu Munawwara
min woni caggal wuro emin dari jamma aqbala shaykhun yatawakka ala ukazihi ha nayejo goto no faye amen ene tuggo sawru mum fagal nabi sallallahu inna hala nagmatu jinniyin omo ñuña noon nelaɗo wi ɗi ñuñalde ko ñuñali jinni aha ko ɗi ñuñali ko ñuñali jinni o wi aha kay kankam mawɗo nayiɗo o heɓɓiɗo wi aha ya rasulallah min nelaɗo wimo min ayyid jinni anta to jeeɗa o wi inni haama o wi mbiyetemi ko haama baba mbiyete ko hiima bamum baba wiyete ko laqis bamum baba wiyete ko iblisa nelaɗo wi hum ande kanayaji no foti ko nguurɗa e aduna o wi o akaltul umra dunya illa qalila aduna fof mi ñaami ɗum so wona seeɗa sabu nde haabila warata nde qabila warata haabila nden komi mboɗo jogii duuɓi seeɗa komi suka tan mboɗo ŋappanno e dow tule mboɗo radda mboɗo ƴetta kala ko daddumi waɗa e laañal nelaɗo Allah boñima boni golle koye nelaɗo hoto felam sabu min mi gonɗinino Allah gonɗunomi koye annabi Nuhu nde annabi Nuhu nde mi gonɗi wonde muɗum felinoma ni ñande o huuɗi yimɓe makko o woynimi o wi wallahi minin siti o wi mboɗo mooli Allah e laatade majjuɓe jeeyaɓe o wi garume annabi Huudu nde annabi Huudu kadi huuɗi yimɓe mum kalka pelmi ɗum anani de o honno yimɓe mum ko kañum o wi kadi woynimi wi wallahi nim siti on mooli Allah e wonde jahili o wi kawrume Ibrahima gonɗimi ɗum a faami mboɗo wonde makko hakkude makko e leydi tuma nde Ibrahima wedda e Midiniq Ibrahima wedda e ɗum ɗo no lenge nde mboɗo wonde makko e jeygol he annabi Yusuf nde weddete woyndu min adoynomo nder leydi eyi mi hawre kadi Moussa bun Imrana wondi kadi annabi Isa eywa joni noon annabi Isa wi kam somi hawre Muhammad yomi yettinan ɗum salminadu Anas wi nana sallallahu alaihi wasallam wi wa alayka assalamu ya hama ma hajatuka holko jigiɗa haaju o wi haajam ko ni jinmi ko Moussa janggininomi tawrira Isa janggini kam linjila jinmi ko jangginami Qur'ana nela sallallahu alaihi wasallam no janggini suratul waqi'a e amma yatasaaluna idha samsu kuwirat qul ya ayyuhal kafiruna qul huwallahu qul bi rabbil rabbin nas janggini mo de faama ene waawi noon ɗeɗo waagi aaji sabu Zayd ibn Harisata tawe he Abdullah ibn Mas'ud tawe hen gongo Anas tawe hen gongo wona faade ko ɗum tan ɗum noon falamma hadaruhu nde jinneji ɗi ngare nelaɗo Allah taalu yoga maɓɓe mbi yoga an situ kettoɗe deƴƴe keɗuɗe falamma ɓudiyane gayna jangede wallawɓe numti ila qawmihim fewde yimɓeji maɓɓe munzirina eɓe jertina kamɓe jinneji ɗi wiyama jinneji ɗi ko yahudiyankoɓe gonno ɓe gonɗini Allah qaalu kamɓe jinneji ɗi neɓe kooti mbi ya qawmana hey moɗon yimɓe amen innano minen samina min nani kitaban deftere hono qur'ana unzila ene jippina min ba'di Moussa caggal Moussa qur'ana onon musaddiqan ende gonɗini lima bayna yadayhi ko adino e defte yahdi kayre kade fewnore ilal haqqi fewde gon ko ila dariqin fewde lawol mustaqimin poccigol ya qawmana e yimɓe am e yimɓe amen ajibu note de da'i Allah noddonowo Allah noddowo fewde limanagal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa aminu bihi gonɗinemo yaghfir lakum Allah yaafo on min zunubikum hunde bakkatuji mon Allah yaafo on nanani o yijirkum o danda on min adabin lati alimin ɗe ganduɗa ko Musa wa man la yujib da'i Allah kala mo notaki noddowo Allah fa laysa bi mu'jizin fil ardi o wana daɗowo Allah e leydi he so dogino daɗo ha wa laysa lahu alanamo kanko mo notaki o min dunihi ko wana Allah de awliya ɓe ene balla ɓe ene duñano ɗum letti ulaika ɓe notaki ɓe fi dalalin gon e majjere mo binin feñji a walam yaraw mbele ɓe ganda kamɓe wiyoɓe ummitan ala mbele ɓe jiyani anna Allah wonde Allah alladhi ko on khalaqa as-samawati woni tagɗo asaman wal arda tagi leydi walam yaya anani o tampani o ronkani bi khalqihinna e tagde asamani leydi o kay mbele ɓe ganda bi qadirin o kayne hattani ala anani kattanɗo tagde asaman kattanɗo tagde leydi o kayne hattani ala an yuhiyal mawtande wurtinta may walla wawa bala jawabum ko aha kay
innahu on baddo nono ala kulli shay'in kala hude yo hude gadiru ko katan janto wa yawma yuradu alladhina kafaru nyalamu mo hefere be garda alannare jeygol ene lefti hen biye alaysa hadha belengol do jeygol wanani bele dum do wanani bil haqqi gonga qalu be biya bala aha kay wa rabbina min gondiri jomi amen ko gonga qala allah wiya be wadde hada ko gonga fazugul azaba mede lefte bima kuntum sabu ko laatin takfurore jedda fasbir muñ anani de e to e yimbe mako mbadan mako muñ kama sabara hono no muñirno ulul azmi jomirabe pellite annababe adibe ko mbadana ko no muñirno e cadede deni ande muñirno tan ay darabbana tam min ar-rusuli enelabe nani annabi moni ulul azmi en non ko nelal allah annabi nuhu e ibrahima e musa e isa be don joyo be te ulul azmi allah wi no ben muñiri ni ande muñirdo wala tasta'jil lahum oto yaccino e mabbe kambe yimbe mabe yo leptangar ala elle way kono ka annahu dajara elle way ko nelaado sekini ha al nelaado yidi yo leptangar e mabbe Allah wi mo yo muñ oto yaccino ko jippoto e mabbe sikki ala ka annahum sa'ibe yawma yarawna nyalaw mabbe ji ma yu aduna kebe padana lam yalbasu be cikkar ko be meedani nyibde aduna illa sa'atan so wana fodde min naharin nyalawma fiya ko fodde ertene nyalawma be cikkara be nibane aduna sona fodde ertene nyalawma min naharin nyalawma aza o qur'ana non qur'ana mo jangata o Allah wi kanko de balagun kanko wete communiquer balagh woni communiquer ana arabe be dum ko balagh sana ko communiquer non haalanta yimbe ko kewi wana kaza o wadi ka min bada communiquer min bada mawlud la communiquer boda resa wala communiquer boda wala dum do hada qur'ana o balagun ko communiquer mo ene yettine en ummarade fewde Allah fa hal yuhuda ko Allah wi halkota ko kaysa andi yen lefte jiya halkota ko illa qawmul fasiquna so wana yimbe be ganda ko hefede ko ben tan karko o wi faida goto ene do hen nagal al qurdubiyu gorko goto wi qurdubiyu an ibn abbas o wi annal mar'ata debbo ida ta'assara wad'uha so tawi jibingol mum satti ya ala non so jibingol mum satti tuktabu ene windane hatanil ayatan so debbo ngarwi ene windane dedo aydi didi pour yawa jibinde nana ar jogi debbo bada dum wal kalimatani e dido kongudi didi winde fi safatine kayri walla yalwal summa taghsilu debbo o loto hen wa tasqa minha yara hen kadi debbo o yara hen fa innaha satabi debbo o yari hen loti men talidu sari am don jibina tawa nawani o dispara wala hore ma kalis bismillahir rahmanir rahim ko dum windete la ilaha illa allah al azim al halim al karim la ilaha illa allah al aziz al alim al azim al halim al karim سبحان الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبسوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون ويندو او جبريل امور ولنت tawaran horema yaade dispensaire o soda ordonnance uji ibinata bingel dawa gese kadi ayida wattan so joomu jabi non hoolima kay so jabani non yo yaata lepto yo de wonno yimbe jidi ko leptade sa wadi hay be ngomata dum dum hado rebe dandi dum de wonno joomum so yerta ko yaade dispensaire nde kono kay so tawi Allah wallima kay on kay وفي سورة القتال سموار ديكو نون لويته مدنية سو وانا وكا اي من قرية ودون آية نون جيبي كسا حجة الوداع نن لا صلى الله يلتنا مكة إيها يلتي ورو يرتي وانا ندار دي ورو انا ويا فالكو وينمو يلتو دي ورو الله
bismillahi aya ko capantate jeenayi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alladhina kafaru ben yeddude heferebe makka wa saddu paddi an sabilillahi gadini Allah beedi kam adalla boni amalahum gollum men kala ko be nyamminno to bange jokkere endam e sadak e kala ko be ngoluno be jiyata dum to lakara boni o zawna biha non fi dunya min fadlihi Allah non yoba be aduna he bural mudum taala tawdo Allah hokka be jurum e aduna he hokka be ngalu e aduna hokka be cellal aduna he yaanyana ben ardigaji semmay be nata jeygol kasi walladina amanu ben be ganda enen gomdini Allah fa amilu salihati dotti golli golle moƴƴe wa amanu gomɗini bima nuzzila ko jippina ala muhammadin e muhammad wa huwa alhaqu ko gonga min rabbihim ummarade jomen Allah wi ɓen kam kaffara anhum Allah hafaraniɓe sayyi'atim bonandeji mabɓe wa aslaha Allah moƴƴini balahum alhaali mabɓe ɓe gonta woofa Allah ɓen kam ɓe Allah anani ɓe ganduɗa enen gomɗini Allah enen golli golle moƴƴe enen gomɗini ko a jippina e annabi o sallallahu alaihi wasallam wadde ko gonga koto Allah ummi Allah wi yaafima ɓen te wa aslaha balahum Allah wi moƴƴini alhaaliji mabɓe ɓe gonta wofɗum zalika Allah bonnude golle zalika Allah yaafade bakkatuji bi anna alladhina sabu ɓen kafaru ɓe ganda enen jeddi Allah won ittaba'ul badila ɓen ndewi ko seydani wona dewɗe seydani kay on kay yaafeta wa anna alladhina amanu ɓe ganda ko gomɗuɓe Allah ɓe ɓen ittaba'ul haqqa ndewi ko ɓuura min rabbihim ummarade jomen ala sago ɓeɗo jaafe ɓeɗo kadi golle mum bonne kazalika ni de no Allah feññirani en ɗeɗo gueɗe ni yadribullahu linnasi amsalahum ni Allah feññinanta yimɓe yeruji mumen fal kafiru yuhbidu amalahu anani de yahbidu amalahu wal mu'minu yaghfiru zalalahu Allah o bonna golle kefero julɗo o yaafo Allah wi fa idha laqitumul ladina kafaru so on kawre ɓen ɓe ganda ko yedduɓe Allah Allah wi fa darbarri gaabi ko fiigo e daɗe tan on kawre mabɓe coppe daɗe yoɓe may fadri buura rigabo piye daɗe mabɓe fa darbarri gaabi ko fiide daɗe hatta ila askantumuhum ha so tawi on kebbini e mabɓe wargo on pi on mbari hankadi on pi on mbari on tampi on kasi Allah wi fa sudduwata hankadi noon ƴeewe tongeɓe tin non tongiɗi tongeɓe tin non tongiɗi woni fa suddu tinne alwata ga tongi an kadi so tongi pour ɓe jaɓa ɓe jaaha ɗum woni anani fa imma mannan ba'du ma on moƴƴani anani ma on moƴƴini fa imma tamunnuna mannan ma on dokki moƴƴere woni moƴƴo noon baadu caggal nde ɓe tonda ha gasi so belama mbiyon jehemi gaati ko imma fida so belama kadi mbiyon gadde ka kati ɗuna fida fa imma mannan baadu ko imma fida أي تمنون من مصدر ولا تفيدون فداء ما أن شوتي بشوتو بجاه ولا بارون ما بشوتي ما on bari ha on kasti tange son tongi caggal nde tonguɗon son belama mbiyon min jaafim jeehe son belama mbiyon gadde kaza o min jaafo fof oɗo aya kanko nuski aya oya mo jangguno ɗen ma kaane nabi inan yakuna lahu asri anani woni oɗon aya ta yuskina filade wona ɗum woni hatta ida askantumuhum
ha so on kebbini e mabbe may wargo Allah wi fa suddul wasaga tinne kabbidi so on nangibe kabbe yo tit fa imma mannan ma on mojjani baadu caggal ne nangudorbe ko imma fidaan walla ko coti atata al harbu ha wallina harande aw zaraha teddeni mum zalika ولو يؤمنون ولو يشاء الله ستوي الله هاجين لن تصر منهم ما الله فول النبي توهر على الله بلا نام ما فول بتوهر على ولكن كوني الله يمري ان ليبلو بعضكم او جرب برو يوغا من ببعدنا يوغا برادو امون اونون جولبه نات الجنه برادو مبه نات جيغول والذين قتلوا بين غاندا كو وراbe في سبيل الله دين الله فلن يدل بين كاي بونتا اعمالهم غوليجي من سيهديهم ما الله فيونو be aduna الاخره فو فيوده كاي نفابي ويسلك بالهم الله مجينا الحال مبه aduna الاخره ويدخلهم الجنة الله نانبي الجنة من غندودا عرفها ان فنينني لهم ونندب ويام الجنة رسول صلى الله عليه وسلم وبي sadanaara aljanna o wi so tawi yimbe gummima do mofrudo bi'a fay aljanna goto fof burata andude galle mum e sa ummima juma ada fati galle ma hay goto bi rek ko woni galle ma ko fof natirti sa ummima galle juma ada fati ji galle ma no gandirta galle ma oni buri labde kis buri labde e sa mani de yo dum woni non ida dakhaluha yatafarraguna ila manazilihim so be nati galle wuro aljanna ngota be certa goto fo fara galle mum fa hum a'rafu biha min ahli aljum'ati kambe buri andude galleji mabbe e ummi be juma ena paati galleji idan sarafu ila manazilihim sa ummi ma juma ar paati galle ma andi kam ayata ke rewdo do woni galle mum Allah o wi aljanna sa nati ko non gandirta galle ma hay goto be ko woni galle ma go fon sokkoro ko galle mum ene aljanna ji no bay sertu ni fo go fon andi aljanna mum hawni be ko Burkina nata be ko Washington be ko Paris be ko Binjola capital Gambie be ko Nouakchott jiidadi kono hay goto wiyata ko rewdo ko fon andi tan Allahu woni arrafaha lahum alla ene feññinani be galleji di ko adinde be garata ko fone andi galle mum andi jom suuru mum andi boy mum hay goto jibinirta ko jom suuru fo ndirta ko fone andi jom suuru mum tan يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغ بالله إن تنصروا الله ستوي أمبلي دين الله أمبلي دين نلاد الله ينصركم الله والله أن إدو أن بمن ويثبت أقدامكم الله تبتنا بلمن يقول ولد والذين كفروا بين بغنداك يدو بهفرين فتسلهم بينكم هلكار ودني دمن وأضل الله بني أعمالهم غلمت ذلك أي هلكار بني دغل بأنهم سبكم بكرهوا بغني ما أنزل الله كالله بين القرآن ثم تجنون فأهبط أعمالهم الله نبني قلما الله أفلم يسيروا بين بنجهان كم مكانا بفي الأرض ليد فينظروا بنار كيف كان حلنا لا تري عاقبة وطن الذين نبين من قبلهم أدنى بيجيو بيجاهلي بيجيو أدنى بين كالكرا سبو دمر الله عليهم الله هلكي نبين هلكي يومين هلكي جود لمن وللكافرين وادني هفنا بكدي أمثالها يروجي كوانو أديب أي بيدو يدو بهن بين كدي نواد بين يروجي فلكو بين بدنه وللكافرين أمثالها ذلك أي ولد جول بين فوالde heferebe de ti anna allah sabu allah mawla kanko woni ballo allazina ben amanu be ganda en hefe gongdinde allah wa annal kafirina ayyadu be kay ben kay la mawla lahu ben gala ballo ben kay hay ballala inna allaha alla yudkhilu alladhina kanko woni nanno ben amanu be ganda en gongdin allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi allah woni nanno dum jannatin gese tajriide en doga min taati al-isma haru challi ada walladhina kafaru be ganda ko yeddube de yata mattauna e be dakhmito e aduna he wa yaakuluna be nyaama e aduna kama taakulu al-an'am hono nemoraji nyaamete aduna ni laysa lahum himmatun illa budunuhum ngala himmeji so wana deedi mabbe o furujuhum e farjiji mabbe wala tafituna ila al-akhirah be jikkita ko al-akhirah no daba wayni tan daba waja kay hunana wana durata kambe ne ko non tan
Allah wi wannaaru jeygol de mahwallahum woni tapporde mabɓe woka ay qariyatin wuro yo wuro ngo asaddu quwwatan ɓurɓe sattude sembeji min qariyati kay wuro ma heewi yimɓe ɓen kalkumi ɓeni ɓuri yimɓe ma ɓe hewde doole kalkumi ɗumen kaari jonde ko en sababu wona rasulu sallallahu alaihi wasallam de yalti gharu thawrin iltafata ila makkah yalti fi makkah wa qala anta ahabbu biladi llahi ila allah tendangal gure allah pop an ɓuri yiɗede to allah ɓurin makka wa ahabbu biladillahi ilayya dendagal aduna o pop an ɓurmi yidde walaw anna al mushrikina lam yakhrujuni sanna tan makka naɓe jaltinanami lam akhruj min kam yaltata Allah noon jippini aya o muñidde nelaɗo Allah maana o wala tahdan ala khurujika min baladi woto suno jaltugol ma wuro ma fa inna allaha yu'izzuka Allah ene teddinirma yaltude wuro ngo o yuzillu Allah hoyni heɓe yaltindema nde walaysa khurujuka min makkata illa ka fa makkata fa khuruj adama al janna jaltugol ma makka wonani so wonani honno comme jaltugol baba adama al janna wona koye Allah teddinma hoyna ɓe kamɓe baba adama ne Allah teddin ɗum hoyna iblisa ɗum taw woni ɗum ɗo ɗum woni waka ayyini heewi min qariyatin wuro hiya wuro ngo de asaddu quwwatan ɓurgo sattude sembe min qariyati ka yimɓe wuro ma allatina ngon wuro akhrajat kan ganduɗa ene yaltinma ɗum yimɓe mum a halakanahum heewi wuro wago noon ɓurgoto hewde doole min kalki ɗumen ɓurgo wuro ma ngo hewde doole ɓurɓe ɓen tidde min kalki ɗumen woko ayyin afa man kana ala bayyinatin walla fala nasira lahum balla alanaɓe nde halkare amen aremaɓe nde ɓe ngala balla man haɗa ɗum afa man kana ala bayyinatin yeti mo ganduɗa ene wone hujjaji peeñ min rabbihi ummorade jomum hono julɓe ɓe yeti oɗo kaman zujjina lahu ene wayno mo ganduɗa ene suɗana ɗum suu amalihi bonde golli mum ene golla ko boni meeɗa gollide ko moƴƴi te omo golla ko boni fara ahu o yiya golle ɗe hasanan ko moƴƴi aɗa waɗa ko boni te kadi jiyata mbatta koko moƴƴi wattaba'u ndewi ahawa ahum belade mumen e rewde jalaŋeji ɓeɗo la mathilata baynahuma ɓe yeru Allah hakkude men o koye gonga woni ene rewa Allah ene wela ko waɗata ko o koye camte woni ene woofa Allah wela ko waɗa ɓe ko goto masalu sifa aljanna allatina on aljanna wu'idal muttaquna mo ganduɗa julɓe ɓe ene podana o omo haalanmano on sifori mo sifano ma aljanna no wayi o wi on aljanna fiha anharun ene nder aljanna he calli min ma in ndiyam gayri asinin ɗam wona ngamto jam ndiyam ɗam amtata ndiyam ɗam siccani andi ndiyameje men ɗega so ɓooyi wayloto watta liwde aljanna noon ndiyam mum ɓoyde e loonde walla ɓoyde e girbe waylani ɗum te amtude wa anharun ene to aljanna kadi calli min labanin kosam lam yataghayyar da'amuhu waylota ko nyamde mum da xambe mum waylota calli kosam ɓira ɗam nan toon wonano ɗam ga kosam so wali tan lammat kosam saydo cuunen ɗam so wali tan lammat aljanna noon ko ɓira ɗam tan ala dawa waylota ko nan toon ko toon kosam woni bab saɗa yiɗi pullo wiya min ndemi yiɗa so wona gawri sa addi gawri mi yiɗa to ko seetan jogiɗa kosam woni ko to tawde ko bem peƴƴe dogata toon kosam woni bam te ko ɓira ɗam a yarat ene dahmi ene weli ene ɓuuɓi ene safi ala rewam wa anharun ene toon calli kadi mbaɗan ceerno eyyi ene toon calli mbiɗen min labanine kosam ɗam ganduɗa lam yataghayyar lawnuhu ɗam waydaki mbadi mum duusi noon kosam aduna yaltata koye en wa anharun ene toon calli kadi min khamrin sangara lazzatin dahmuɗo lisharibina wonande yaroɓe calli kadi sangara toon goni ben peƴƴe weddoto siida oga sangara ko ciccuɗo welaji wa anharun ene toon calli min asalin e jumri musaffan laɓɓinadi
njumri labbinani siwtataake ko calli bem pedje njumri ton njumri baba din sa yari men arataake jebet o wi luutiɗo ni ga njumri fa innahu ndi ga njumri yakhrujuhu bi khurujihi min buduni nahdi wana yalta koye deedi buubi wala ha buubi ñaaki yukhaliduhu samu jiya beɗe jilla hen gueɗe bibje en gueɗon kew ko janta hen wana ma siwten Allah wi wala hum ne woni be fi hatu aljanna fasangaji min kulli samarati e dendangal be sonoje wa maghfiratun e kafrangal min rabbihim marade jombe fa huwa radina anhum Allah ene welabe ma ihsani ilayhim Allah ene welabe ene majjedi be fami jiiday aduna wana sabu aduna en saaji Allah majjan ma en saaji kadi Allah tikkan to non dum ala yati jogiido deedo gede o yeti oɗo kaman huwa ene wayno on mo ganduɗa khalidun finnari ko casowo jeygol o suɓu yarne ma an ndiyam hamiman gulɗam ndiyam ɗam faggatɗa am ahum ɗam taƴa tekteki maɓɓe yaltira caggal ɓeɗo nanti joguiɗo ɗeɗo gueɗe aljannaji ɗiɗo kosameje ɗeɗo e oɗo jogoɗɗo nadde jeygol yarne pane ɓe ko goto wa minhum ene hefereɓe man yastami'u ilayka mo ene heɗoma so tawi aɗa hubbina ñande aljuma ɓen ko naafiqeɓe hatta ida kharaju ha so ɓe jalti min andi ka ɗo gonnoɗa ɗo so ɓe jalti qalu lilladina utul ilma ɓe mbiyana hunde e sahabaɓe ko en abdoullahi ibnu salamin ndo abdoullah ibnu abbas ko en abdoullahi ibnu abbas walla abdoullahi ibnu mas'ud ɓe namdo ɗumen e jalkidde ɓe gona wiide maga qala anifan nane ne gonɗen dumande ko haalanno maga qala anifan nane ko haalanno min jahi toni ni dilla kono min nanani ni mi haqqilam da naafiqeɓe ɓeɗo minhum man yastami'u ilayka ene maɓɓe me e keɗo ma so aɗa hubbina hatta ida kharaju min indika ha so ɓe jaltiɗo gonɗa ɗo qalu lilladina utila ilma ɓe mbiyana ɓen rokkanoɓe gandal ko en abdoullah ibnu salamin en abdoullah ibnu mas'ud en abdoullah ibnu abbas en ɓe mbiya ɗumen maga qala anifan ko haalanno nani wona sabatas haala aɗa heeɗi mbiya ko haala ko sabatas enen e mbayno hen saji neɗɗo jooɗo e hakkude baso hunde haale ha gasa min nane kaɓe kaala to min de mi hejjidi kaɓe kaalanno ɗin naɗa heeɗino haqqille ma ala en tan ceer sanno wino ko goo fof ne heɓa ujunade temedere tan a ejjitta ani fat firta ko nane hada qala ani fa keɓe kaalanno nane ulaika alladhina allawi waɓeɗo goni ɓen ɗaɓa allahu ɓe allah umbi ala qulubi e ɓerde mon keferu wattaba'u ahwa'ahum ndewi belaɗi mon e naafiqagal walladhina hatadaw ɓen ɓe ganduɗa ko fewɓe ɓe noon hono julɓe ɓe ɓen kam zadahum allah ɓeyda ɗumen hudan peewal wa atahum allah longinaɓe taqwahum kulol maɓɓe allah longinaɓe hulti ɗum kala ko ɓe ndentorto nadde jeygol allah longinaɓe ɗum wa hal yanzuruna kamɓe hefereɓe makka ɓe pandaki illa saata so wona darga an te'tiyahum nde arata e maɓɓe bagataten ne betti darga ɓe pati tango ha darga daro ɗum ɓe pati kono noon faqad jaa saraɗuha darga de suwa darade kono maaleji mum komo ngari faqad jaa saraɗuha maaleji darga ari de non allah wi gila ñande qur'ana jippi allah wi maaleji darga tellima enen kam ngari koko yetti eyyi famen faqad jaa saraɗuha maaleji darga ene yadi sabu ene maaleji darga nelede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam koye maaleji darga jeeya ene darga lewru sekanade nelaɗo o sallallahu alaihi wasallam koye maaleji darga jeeya ene darga asaman o waade no curkini koye maaleji darga jeeya heddi tan ko nangue fuɗare hirnangue heddi ko yajuuje ne majuuje ne jalta heddi ko annabi Isa ara heddi ko amma mutanɗe leydi ɗe ɗum waɗi leydi ñana kala nana e muta walla o wi ko mutanɗe ɗe kam ɓurɗe mawnude ko tati mutande to ɓuri woɗɗude funnangue mutande to ɓuri woɗɗude hirnangue e mutande wodere e duunde arabeɓe ɓeɗo so mbaɗi fama darango waɗɗade e daaba o
allawi fa anna lahum holno wodiran tabe idha ja'atuhum so tawi darga are mabbe holno wodiran zikrahum cifturgol mabbe holno bi cifturta Allah so darga dari ma cifturi Allah ko fa'idu la yanfa'u nafata fa'alam andu annahu ko woni fi la ilaha kando rewede e gonga ala illa Allah so wana Allah duma hen ada anduno ko beydo dumade hen tan la kay anduno du walla ko duma hen tan anela Allah ko nela do halda kono non ko enen dimi wonela do halde sedo de wonno qur'an o jippi ko enela damiru ko makko rutto kono ko enen ji nelaɗo kam majjani ɗum ko enen ɓe ganda Allah ɓe enen mbiyete en gandu ɗum nelaɗo ken andunal bal wali kulli mu'minin ala enen bi zalika bi anna Allah bi an o wiyo wone gandal ma wonde la ilaha illa Allah illa ma'buda bi haqqin illa Allah deweteɗo e gonga ala so wana Allah tagi rasul sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala al janna Nana sallallahu alaihi wasallam o wi kala maydo Allah ene andini dum dewetedo e gonga ala so wana Allah on ko nato aljanna wastaghfir li dhanbika imsina sabu bakkar ma wiya nana sallallahu sabu bakkar ma inela jigi bakkar o wi aha ko li tastanna bihi ummatuhu bele nyimtinamo dum leñol makko ngol kanko ala bakkar ko bele nyimtinamo dum leñol wa qad fa'alu sallallahu alaihi wasallam inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra nela Allah sallallahu alaihi wasallam wi nyalam fof mbodo imsinodo Allah temedere lawol wana dum tijjene ko mbada dum ko biida dum ko biida wadde ko nela Allah wadanno ande hebe ko day Allah be jangani Allah ko be hasideji ko hadise na de yiri wada dum tene laado ala bakka ni ali sino se o puru woppi wona day ne laado mo ganda ala bakka de wada nyana fo temede ni ali sino mo ganda meeda wadde ko moji don ka ko fori ko mayde wana on kay temede ne ko se Allah boni be puy bismillahi konon ɗum woni noon wastaghfir li zambika imsina sabu bakkar na wolil mu'minina imsina ɗa julɓe worɓe wol mu'minati e julɓe rewɓe nani won fihi ikraman lahum sabu teddina bi amrin nabiyihim bil istighfar lahum sabu yamirede annabi mabbe ni imsinanoɓe wallahu Allah non ya'lamuni anni mutaqallabakum firritorde mon so on gummima gese mon oɗon paati galleji Allah ne andi wa mahwakum tapporde mon jamma so on lelima Allah wi ene andi hay hunde suudaki Allah la fo mata wasa andon wa yaqulu alladhina amanu ben be ganda gongdinbe Allah ene biya lawla nuzilat suratun ko hadi jippine simore tawa simore de jangtowol jihadi ne julbe be gona wiide na la Allah yo simore jippine jihadi haale min tampi min kabaybe Allah fa idha unzila suratun so tawi jippina ma simore muhkamatun nyenyande taw ala fo ko momta e mum o zukira fiha hala e simore e alqitalu رأيت الذين جيا بين في قلوبهم بنغندا اني بيت من مرض نافقاغو بنغندا نافقه بس سيموري كبويده den simore jippi man jiya nafige be yansuruna ilayk e be fuccinna gite be darma nadara darande al maghshi alayhi mo ganda ko kippado mum min al mawti maide mo ganda maide so tawi are neddo no futtinirta gite ni jiya kambe nafige be gite no futtiniri Allah fa awla lahum buri moƴƴande ɓe ta'atun ko ɗaftare tan wa qawlun ma'rufun e konngol moƴƴo ɗum de ɓuri moƴƴude fa idha azama al amru so tawi fellitama fiyako falaw sadaqullaha sago gonɗanino Allah e limanako la kana khayran lahum ɗum ɓurno moƴƴande ɓe de faami fa hal asitum yama jo kamɓe فهل أسيتم يا مجو كمبي ولا يا مجو أنن يا مجو أنن إن توليتم سؤال دنكتم أنن نافق يدقى قالي مناكم يا مجو أن تفسدوا في الأرض بنوا الليل لي
woto ɓaddi u taƴon arhamakum ayba masalan anani de en ɗemeje mon duttoɗon e keferu ulaika gande noon ɓen bonnuɓe ulaika alladina ko ɓen goni ɓen la'anahumullahu ɓe Allah huri ɗumen hal asitum yama jow onon famide woni noon fa asammahum Allah faaɗina ɓe ganande gonga wa a'ama wumna absarahum gite mabɓe ga lawol peewal afala yatadabbaruna alqur'ana Allah wi ko haɗi ɓe micco e qur'ana fa ya'rifuna alhaqqa ɓe ganda gonga am ɗaccuni ala qulubin ene ɓerɗe wonande ɓe ɗe aqfaluha kannaruji mum kannaruji nana e ɓerɗe hene coki ɗum fayiɗe nanata gonga innal ladina irtaddu so tawi ko ɓen ɓe ganda ko jartodinde dutti ala adbarihim e mumen min baadi caggal mata bayyana lahumul huda caggal nde feeñani ɓe peewal Allah wi ash-shaytanu seydane sawwala lahum kañum woni cuɗanɗo ɓe koɓe mbaɗi ko wa amlalahum seydane o ene wonnaɓe ene yinnaɓe woni amlalahum yaani majjini ɓe tan a mbimmi wa amlalahum seydane majjini ɓe zalika ay seydane majjinde nen bi annahum sabu kamɓe qaalu ɓe mbino lilladina karihu ɓen ɓe ganda ene gañi ma nazzala Allahu ko Allah jippinta ko ɓe mbi ɗumen kamɓe naafiqeɓe ko sa yi Allah bonni golle mabɓe qaalu ɓe mbino lilladina wonande ɓen karihu ɓe ganda belaka ma nazzala Allahu ko Allah jippini ɓe belaka ko Allah jipi hol ɓen hefereɓe makka ɓe mbi ɓen kamɓe naafiqeɓe mbi ɗumen sanudi ukum mamin ɗofto on fi ba'dil amri yoga e gueɗe mamin ballu on e anjenelaɗo o sallallahu alaihi wasallam mamin ballu on so tawi julɓe ɓe mbine jaha jihadi min bonna ɓerɗe mumen ɓe kalno ɗum noon koye sirru Allah no weeni Allah wi wallahu ya'lamu Allah nan ne andi asrarahum cuudgol mabɓe keɓe cuuɗata ko Allah wi ne andi ɗum fa kayfa hol alhaali mabɓe idha tawaffatuhumul malaikatu so tawi malaikaji ɗi mbariɓe yadribuna ene piya wujuhahum jeese mabɓe wa adbarahum e cagle mabɓe zalika ngol ɗo bargol bi annahum sabu kamɓe ittaba'u ɓe ndewi ma askhadallaha ko ene tikkina Allah ɗum ɓe mbaɗi wa karihu ɓe gañi ridwanahu ko ene weltina Allah kala golle beltinoje Allah ɓe belaka aɗum tagi noon fa habada amalahum Allah ne bonni golle mabɓe ama hasiballadina ɗaccu wi ɓen ɗon ɓe sikko am ɗaccuni hasiballadina sikki ɓen fi qulubihim ɓe ganda ene ɓerɗe mumen maradun ko wiyete naafiqaw ɓe cikkan noon ko Allah yukhrijallaha Allah yukhrijallahu Allah yaltinta adghanahum ganguji mabɓe ɗi ɓe gañi nelaɗo Allah ɗi ɓe cikkano ko Allah jogorani feññinde Allah wi walaw nasa'u so min belanoma an Muhammadu da araynaka humma min kolleɓe min gandinmaɓe holɓe fala araftahum noon ma andirɓe bi simahum e mandeji mabɓe wala ta'rifannahum wallahi ma andirɓe fi lahanil qawli e ñawde konngol sa wonde mabɓe jiya eɓe gaybina julɓe ma andirɓe ɗum wallahu Allah ya'lamu ne andi a'malakum golle mon wala nabluwannakum Allah wi wallahi ma min jarribo on onon min jarri anani ma min jarribo on min jarriboro on jihadi e ko wana ɗum hatta na alama hamin ganda gandal pendi al mujahidina ɓe ganda ko haɓeteɓe min koye mon wassabirina e muñoɓe e jihadi e ko wana ɗum wa nabluwa min jarribo akhbarakum khabaruji moɗon e ɗoftogol moɗon e gofgol mon Allah min peññina ɗum min kolla yimɓeɓe innal ladina kafaru ɓen ɓe ganda ko hefereɓe wa saddu paddi an sabilillahi ga lawol gonga wa saqur rasula ngulurodiri ene laaɗo Allah min baadi caggal mata bayyana lahumul huda caggal nde Allah feññinani ɓe peewal ummorade mum Allah wi lan yadurullaha shay'an ɓeɗo ɓe mbawa lorlude Allah hay tus wasa yuhbiɗu ma Allah bonnu a'malahum golleji mabɓe keɓe cakkurino e keɓe mbanno pop Allah ma jippin ma bonnu ɗum ñalawma walde badri kamɓe ɓeɗo hefereɓe hewɓe mabɓe gaddi kañumen ñamminta yimɓeɓe e jihadi ñamminta hefereɓe e jihadi wodema alɗuɓe mabɓe ɓe mbi jehen kala nde kewɗon min mboɗo jogui geloɗi ɓe ñamminma Abou Diali hirsani ɓe geloɗi 10 goɗɗo ne wiye Safwan hirsi geloɗi 9 to Asfan
goddo no wiye Sahalu on hirsi gelodi sappo to nokku no wiye Gadidi be majji non be ji habe woy be goddu be majji ne be majjine be ngoni nyalama kudu non kiitu lawol aywa bitedo Cheybatu on hirsini be gelodi jeenay e balto nokku no wiye Abwa aywa Muqisil Jahmi on hirsini be gelodi jeenay Baba Abbas bamnira cawdido on nden ko kefer hirsini be gelodi sappo aywa bitedo Harsu on hirsini be gelodi jeenay ana Abu Buhtari on ne be ngari haado Badr do hirsini be gelodi sappo bitedo Muqis kadi hirsi kadi gelodi jeenay goddi an kandi be jokni hare be nyaami ko be jogino fo halabi be nyaamori kis be nyaama tewta de be nos mbara tuna mayre ngir be kammo Allah wi lan yadurullah shay'a wa sayubidu ma Allah bonno amalahum gollem ya ayyuhal ladina amanu ehe modon gomdin be Allah adiullah doftode Allah wa adiur rasul doftode nelaado Allah wala tubdilu hoto bonnire a'malakum golle mon gofi innal ladina kafaru ben yeddube fasaddu paddi an sabilillahi gadina Allah summa matu may wa hum kufarun ko ma hefrebe Allah yi falan yaghfir Allah lahum Allah jogorani ya fade e Allah ya farago fala tahinu Allah wi hoto lo e onon julbe be watadu nodde ila salmi fewde beldal nodde fewde l'islam oto lo'e oto kaabe ka badde mabbe kambe heberede Allah wi wa antumul a'launa onon goni foolobe wallahu ma'akum sabu Allah ene wande mon walan yakirakum Allah jogarani ustandi on a'malakum golle mon innamal hayatud dunya ay ngurnam aduna e sohlirudum la ibun ko pijinegol wala hum ko belade wa in tu'minu so on gomni Allah wa tattaqu on kuli Allah dum kom ko gede la kharajiya utikum Allah rakon ujurakum jenari mon wala yasalukum amwalakum Allah namdaki on jawdele mon pop ala Allah namde ko asaka umu amwalakum Allah namdaki on jawdele mon pop Allah wi ko farla hen asakal ko tan namdi on sabu in yasalkumuha so namdi on jawdele de ko yubtukum ma mettu on ma satte mon tan yubtukum satte mon so yo ngad jawde mon ko satte afami fayufikum in yas'alkumuha so nandi mon jawdel mon fayufikum o sattini e mon o fantinima e modon afami tan tabkhalu dawon o yukhrij dawre nde yaltina adghanakum gangumon l'islam ha antum onon ha ulai ehe mon be tuda awna odon noddeli tum figu bele nafgon fi sabilillahi dina Allah faminkum ene mon man yabkhalu ene mon be ene dawa o man yabkhal qamala winon fa inna ma yabkhalu an nafsihi ko adawi ko koy makko arsat wallahu al-ghaniyyu Allah woni jondini do gana fangeji mon wa antumul fuqara wonon goni harujinde fewde Allah wa in tatawallaw so on donkitima ga doftade Allah yastabdil qawman Allah wostito yimbe ghayrakum be gona onon mala yakunu lumtinabe be ben laata ko amsalakum ko yiruji mon ben ko doftobe Allah be gonta sayse suratul fath simore de ko non de wiete madina jippi ayi de ko nogas e jeenay wiyama de do simore sababu jippade de itande jeego biire fergo nelaado Allah nelaado yaltide ujunere e temedde nay sahababe mo e pay makka e be mariya umra be karminane umra do nokku no wiye Zul Hulayfa nelaado nyande hen jogi capande jeedi di ngeloba ne wada hadiya to makka yimbe heddi be ne dendini temedde jeedi di ngeloba ene mbada hadiya nde be ngari ha nokku no wiye Hudaybiya ko wuro hakkude mum makka sa hirdita jofoyat nelaado sallallahu alaihi wasallam neli Usman ibn Affan yo ya halana makka naabe be wonde o arani habede ari mo tan ko juurade suudu Allah dum goddum ala ye be gandu dum be sayyidina Usman yehi be nangi sayyidina Usman be cokki kambe hefere iblis no wonti payen ari gagal nelaado en goni ga fa asha iblisu fi sahabati anna Usman qutila o haalani sahabaɓe kanko iblisa wonde Usman mo Muhammadu nelno nder makka o warama ɓe ɓeɗɗe ɓe bona ɓe natira haare joni noon
nela sallallahu alaihi wasallam noddi sahabaɓe o yiya ɓe ngar ɓe mbay odira eɓe pellita eɓe naata e wuuro he hare ɓe mbino ko ɓe natirta hare kontade mbari Ousmane agal ko hare nde haala ka yeno yi hefereɓe Makka ɓe kuli ɓe goppi Ousmane arti ɓe garti noon ɓe gone ɗaɓɓude e nela sallallahu alaihi wasallam yo tinno nde ɗo hitande yo rutto mo wuuri mum araya so tawi aroyi mo wuuri wona ɗon balɗe tati nelaɗo kise daktini kañum e sahaba mum ɓaati pembi kirti ko joguino hadiyaji ewa kooti kono noon eɓe cuni goram eɓe mettini hen Allah noon yiɗi muññiddeɓe eɓe koota itta sunnu mabɓe Allah jippini nde ɗo simore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ne yaha jamma ari ha nokku wiye karra al ghamim o cangol yeeso nokku wiye asfar hakkude Makka e Madina ɗon cangol ngol woni Allah jippinima ko inna fatahna laka fatahan mubina rasulu sallallahu alaihi wasallam wi jippinama am e oɗo jamma hande simore kayri ɓurmi yidde kala ko nanguine fuɗe dow wonde inna fatahna laka fatahan julɓe ɓe keɓɓiti mbi hani an mari Allah ka ya rasulallah an de kam Allah moƴƴanima bela wodanima Allah feññinanima ko jogori waɗanoydema ko julɓe ɓene ko jogori waɗanede Allah jippini kadi liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anhar ayati fawzan azima woni bismillahir rahmanir rahim Allah wi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah innanu minen fatahna laka min ñawanima fatahan ñawore mo binan feñje wonde ñawore liyaghfira laka Allah bele Allah yaforo ma sabu jihadi ma taqaddama ko ardino min zambika e bakkatuji ma wa ma ta'akhkhara e ko jogori aroyde fof Allah wi yafima Allah wi yaafima mom ko bannoɗa ɓenni yaafima ko jogoɗa wadde Allah wi yaafima wo yutimmu walla wo yutimma ni'matahu Allah timmina nema mum alayka e ma wa yahdiyaka o fewnirma sabu jihadi siraɗal lawol mustaqiman pocciɗo wa yansuraka Allah walluma nasaran ballal azizan ngal ganduɗa ko teddugal ngal ko yera ala wondude mum walladi kanko woni on anzala sakinata jippinɗo kuɓide gol fi qulubil mu'minina e ɓerɗe ɓe ganduɗa ko julɓe liyazdadu imanan beele ɓe ɓeydo gomɗinde ma imani wonde gomɗugol maɓɓe ngol Allah wi ko awalillahi ko Allah tan jeyi junudu konuji as-samawati asamanuji wal arde leydi so welama wallude diine makko taw wana onon so welama waɗa omo jogui konuji ɗi ganduɗa bawɗi heɓede taw jiyata so Allah wutti yimɓe ɓowɗi cikkoɗa enen ndeeƴ ɓowɗi tan ne wayi hamnade ni so Allah wurti ɗo e mama nafatam Allah wi ne jogui konuji ɗi ene haɓere e kefere taw wana onon o yamiriri on ko yo on kaɓoy ko mbeɗa on naata aljanna kono kay so wonti kay yidde wallu diine mum mo wawi omo jogui so wuti joni baroɗo yo cokko e wuure he baroɗo taktake eɗen ñalla jaam Allah ko kañum woni wela kono so welama kay ko lawol ko ɗore wonata ɗon to baroɗo he so ñalle jorgol ñan hen a woytaki goto fof galle fof tan mbaɗo darima tama galle hay babagal goto he a woytade galle fof tan gonɗo e wuure he mbaɗo dawɗo tama galle ha jaltat ñan hen de wattitaki Allah ne waɗade ko ɓuuri ɗum wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeññuɗo e golle mum Allah wi waɗiri jihadi o ko li yudkhilal mu'minina bele o nanna julɓe ɓe haɓaɓe ɓe wal mu'minati e julɓe rewɓe ɓe o nanna ɗumen jannatin guese tajriɗe enen doga min tahti aylis walan haru calli so ɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casal fiha toon wa yukaffira anhum o yaafo ga mabɓe sayyi'ati bonandeji mabɓe wa kana latima zalika ɗum ɗon endallahi to Allah to fawzan ko malal aziman manga wa yu'azzibal munafiqina wa lefta nafiqeɓe worɓe wal munafiqati e nafiqeɓe rewɓe wal mushrikina rewoɓe Allah rewoɓe jalaŋeji worɓe wal mushrikati rewoɓe jalaŋeji rewɓe awannina ɓe ganduɗa ko jikkoɓe billahi to Allah to wanna sawi jikke bon alayhim ali wi wone mabɓe da'iratu jilidi as sawi bonande yo kuddi Allah wone mabɓe wa ghadiba Allahu alayhim Allah tikkaniɓe wala anahum Allah woɗɗiniɓe yurmede mum wa a'addalahum Allah heblaniɓe jahannama jeygol ne wiyeni
fasa'at boni non masira rutorde tawde ko jahannam walillahi Allah ene woden dum junudu samawati wal ardi konuji asaman konuji leydi wa kana Allahu serani Allah azizan o kattido e laamu makko hakiman nyenyudo e golle mum innanu min arsalnaka minni linama shahidan ka seede elinyol ma anani de wo mubashiran ka beltinowo e der diine e aduna he nato nagol aljanna wa naziran ka jertinowo kala calido e nadde jeygol Allah wi wadiri non ko li yu'minu billahi bele be gongdina Allah wa rasulihi be gongdina nelal Allah wa yu'azziruhu be balla Allah be balla nelal Allah wa yu'aqiruhu be mawnina nelal Allah be mawnina Allah wa yusabbihuhu be cerna Allah bukratan subaka wa asilana kihid innal ladina yubay'unaka be ganda be enen bay inoma to walde Hudaybiya bay inobe ma ton be inma yubay'una Allah ay ko be bay ko Allah wana an biido yobe dafte on kon o be jebi be bay ima be jebi be kota o Allah yu wana an be dofti ko min dofti sabu man yudi rasul faqala da Allah kala mo dofti ne la Allah dofti ko min ndeke se be bay imama e hodde e be ngoppa harede wana an be dofti ko min sa dofti ne la Allah ko Allah dofti nama yubayuna yadullahi fawqa aydihi jungo Allah e hattan mum e dow juude mabbe nde be tottuma jungo de ko min be totti faman nakata non odo ahdi mo be ngaadiri e ma kala pirtudo odo ahdi fa inna ma yankusu ala nafsihi ko firti ko koy makko artata odo ahdi mo be ngaadiri e ma e be ndewa Allah ha darga daro paama wana an be dofti ko min sebe pirti o aadi non ko min be nyam fi wana an faman awfa on mo humni bima ahada alayhi Allah ko aadondiri e mum Allah on mo humni ko aadondiri e Allah ko fasa yu'tihi ma Allah rokkumo ajran jobdi aziman mawndi sayaqulu lakal mukhallafuna ene jogori wiide ma be ganduda ko lundabe minal a'rabi eggi hodi en lundinobe eggi hodi e fulbe be jahano be ne jahaton makka de andi won nelaado wiino ne rino e gure saraji julbe fo yo ngar fulbe non ko hen ko jamnobe Allah be jeeno be ne nelaado Allah wi yo ngar jaha wodi non be ngaraade cali art Allah wi so on ngartoyi mabbe biye minen de kam sagalatna amwaluna wa ahluna minen de hadno min yaade soklino min tan ko jawkal kal so min goppi kadi alaade min goppi wa ahluna e koreji amen dum tan dum non fastaghfir lana imsinan min to Allah eywa hankanti ko min jaadane mako Allah don jippini ay o e fennude be en ande be kebe kaadi ko wana gon Allah wi yaquluna bi alsinatihim e be kala dembe mabbe e wiide ma wonde ya imsinana be ma laysa fi qulubihim ko ala e berde mabbe kul wibe faman yamliku lakum hol bawdo nafte on min Allah e lefte Allah shay'an hunde in arada bikum darran so tawi Allah muyani on lor yidi wadde mon lor hol bawdo hatti aw arada bikum nafa'an walla so Allah muyani on wadde mon nafaore hol bawdo hatti bal acuni kana Allah serani Allah bima ta'maluna ko golloton khabiran ko kumpitido bal accuni onon beedo fulde zanantum un cikkiyo Allah yanqali bar rasul wonde nelaado artata wal mu'minuna on cikkino julbe duttota ko ila ahlihim fewde ko abadan ha tay ndebe bayni on ebe jaha makka ebe kajjoya ebe jaha umra onon beedo on pibana ebe garta e gurnam mabbe pibdon ko be mayobe dum hanno on yaade wo zuyyina zalika dum don suda fi qulubikum ender berde mo ko bone suda e berde mo wa zanantum cikkudon zanna jikke asawi bondo jikke bondo jikkudon jikke wonde nelal artata o kuntum lati don qawman ko ni be buuran halki gondon yimbe halki be odo jikke gande wa man lam yu'min billahi kalama gomdinani Allah wa rasulihi gomdinani nelal Allah fa inna minen a'tadna min padani lil kafirin wonande hefere be sa'iran jeygol walillahi ko Allah tan jey mulku samawati la man teri asman wal ardi la man teri li yaghfiru liman yasha Allah ere ya fo mo wela hal kado
ويعذب من يشاء وما لفت ما ولا هل بعد حد وكان الله سيراني الله غفورا كو جافتون رحيما جوت وبي سيقول المخلفون إن جوغي ويد بغندا كو موندينوبه be be jahanobe haalanobe lamaji di kaadum joni ebe jogori wiide idan dalaktum so tawi on duttima on benditima ila maghanima fewde galle e takhuzuha ha nango yon don gande e biya zaruna nattabi'ukum so on gummima odon jaha odon kaboya e wewbe habde be janana so on kabe men kon foolobe kebon ha heewbe be biya ngoppe min jaada e modon zaruna nattabi'ukum ngoppe min jaada e modon kambe lamaji fulbe be non be biya zaruna nattabi'ukum allawi yew goram yuriduna be muy e wiide yo ngokkuɓe jaara e mon de be muy hen tan ko an yubaddilude be goccitto kalam Allah haala Allah ɓe jogoyani rewde mon ha tey jon so mbiye ɓe ndewa e moɗo wala ɓe yiɗi ko temmude ko Allah haali Allah yiɗi wonata Allah wi ko ɓe gonta rewa mon ha ce on gonta umma ɓe ndewa e moɗon joni son payeyaade ɓe mbiya zaruna nattabi'ukum goppe min ndewa e moɗon Allah yuriduna an yubaddilu kalam Allah be muy ko wostitaade haala Allah ko Allah wi wonata ko be mbi e be mbaɗa ɗum ene wana ulwiɓe haalamɓe ɓe nana ɓe nanta pular mbo sikki Allah wi haalamɓe haɓe nana wiɓe lan tattabi'una on jogorani rewde amen ha ce onon minen on gonta rewe amen kazalikum ɗum mon qala Allahu ni Allah wi on gonta rewe amen ɗum noon hortapine min gablu gila ko adi gartugol aben Allah wi non dewata men dum non hortapine min Allah wi sabi be non yew goram fasa ya quluna mabbe biyoy bal tahsuduna na accu on kasidima min tan e min biye min jaade mon min gadda galle biye min jaata on kasidima min tan tahsuduna na Allah wi bal daccu kanu be lati malaika hona be pamata illa qalilan sawana se Allah wi qul lil mukhallafina wi ɓeɓe ganduɗa ko lundinaɓe ɓe jahano ɓe minal arabi eggi hoɗi on lamaji ɗi fulɓe ɓe jahano ɓe wiɓe so tawi ko gogay mabɓe sattuda awna wiɓe mo on nodde ila qawmin fewde yimɓe uli ba'sin shadidin ɓe ganduɗa ko jomiraɓe sembeji cattuɗi so tawi ko gogay mon mamin ja wolde bani hanu fata hen ngare ɓen ko bon way kono wiyede Gambie yo haɓoy Amérique ni ɓen ko banɗu wona ko gonga mon ngare jeen kaɓo en Amérique kono wiyede hoore fone haɓe ayde balla e hulɓini hen walla hoore fone ɓe kaɓoye canguel ona e moññat tan heewa walla hoore fone kaɓoye jogel en naggata wurugo foto en nangga ene weeɓi kono joni so hoore fone wiya haɓo yaa e Dakar ene wona walla yaara ɓe Wourossogui Wourossogui ɓuuri hewde Allah wi ko gonga mon mbiɗo oɗon jahaade ay mo on nodde ila qawmin uli ba'sin sadidi fewde yimɓe ɓe ganduɗa ko jomiraɓe caɗele cattuɗe jomiraɓe sembeji tiɗ banu Hanifa tan ɓen mon jahto walla farisnaɓe walla rumiyankoɓe wona ko donta e gare jeen tuqatiluna hum kaɓore maɓɓe so tawi gonga mon kaɓore maɓɓe aw yuslimuna walla ɓe jaɓa Allah mbason haɓede fa in tuɗi uso on ɗoftima haɓoyde maɓɓe yu'tikumullahu Allah rokka on ajaran jobdi hasana moƴƴi wa in tatawallaw so on dunkitima kadi kama tatawallaytum honon dumtitoriɗon gongol min qablu ko adino son calima gonɗo hono no calorɗon aranni Allah wi yu'azzibukum Allah lefta on azaban lefta aliman muslim son calima Allah ma lefta on lefta cattuɗe nde wiya noon hewɓe kuli wumɓene hen ɗaƴoɓene hen ɓe cellanini hen Allah wi laysa alal a'ma harajun ala e gumɗo bakkar so yahani wala alal a'raji harajun ala e laƴowo bakkar so yahani wala alal maridi harajun ala e mo sellani bakkar so yahani ɓe kam gala hen heddiɓe fo noon wa man yuti illaha kala mo ɗofti Allah wa rasulahu ɗofti nelaɗo Allah yudkhilhu Allah nanna ɗum jannatin gese tajriɗe ene doga min tahtiha e lesmu ala naharu calli wa man yatawalla kala mo runkiti yu'azzibuhu Allah lefta ɗum azaban lefta aliman muslim sadaqa Allahu al-alim.
يا صلاة الفاتح